Wonde nino he, ina wona wona tan. Hakkunde debbo e joom galle moɗon, nino ya, nino. Hakkunde villageois e famano. Famano yiɗi villageois, villageois ne yiɗi fama. Kono noon, ko woni e sasa ko ɓoɗɗoɓe gaccata. Nena, mo koloto. Yaay boy, yaay boy. Mo koloto. Fama Jallo Jeeri. Fama, fama e villageois. Assalamu aleykum. Ma salam. Mawɗo wuro. Njaay. Joom wuro no mbaɗɗa? Njaay no mbaɗɗa? Machallah. Aɗa selli? Mawɗo ma. Mawɗo, mawɗo. Machallah. Mbaɗa ko jam no woni? Ayi de, balɗe ɗi de wonno sahaa fof mi arat tan kadi won ko beddiiɗo. Ko noon, aɗa selli kam? Mawɗo machallah, alhamdulillah. Alhamdulillah, machallah. Alhamdulillah. Jam tan. Mbeɗa de mi leelani, mi. Ala, a leelani? A leelani, ɗo ngarɗa ɗo ne moƴƴi. Noddango mbeɗa ko jam de. Ko jam ɓolo. Ko jam ɓolo. Alhamdulillah. Ko haaju tan. Kadi nde tawno aɗa anndi huunde, tolniima ɗo ngannduɗaa noon, mbimi hankadi, fala budde mi noddu ma. Sabu joom biri ko ari ɗo. Umar mbo? Umar. Ah, mbiya yi gorko bonɗo. Ko ɗum woni caɗeele ɗe. Ɗum woni caɗeele ɗe. Baba. Ayi, Njaay. Njaay, artir hakkille e hoore ma. Yahan ni. Kadi muña. Sabu min, mi anndaa so aɗa tesko. Mi ɓooyi wiide mbete ma waaw muñande. Wallahi, a wiin noon tigi. Mi wiinooma noon wona. Wallahi, wiin noon. Coow fuɗɗiima heewde wuro ngo noon. Coow o heewi. Bébé Aïssa jamma, bébé Aïssa ñalawma. Yanti heen, joom birik arii ɗo. Ko haali ko kadi, ko ɗum haalande. Ene foti haaleede. Mi anndaa noon no njiiruɗaa ɗum. Coow kam so heewi, mawɗo wuro. Joom wuro so coow heewi, kamɓe keewni coow o. Hay ko mbinɗa kam, mbeɗa waawi muñande debbo mo, mbeɗa waawi fanndinde mo, mbeɗa waawi fanndinde. Heddi noon ko ɓe ngaddata bunaaji maɓɓe, mbiya pawe teewam ngu. Joom suudam so memi, memi, joom suudam memi. Aha, so tawi a yiɗi anndu jikkam noon, a memata wuure sam o. Joom birik o, mo mbiyata Umar mbo. On ƴetti ko mi are makko, mi ñalmi makko hay biskit, 50 o jaɓata ñalmude mi. O are o ñalmi debbam kilo maaro. Kilo maaro jara ko 150. I an a ñalmani gorko, ñalma debbo. Kadi mi anndan ma heen geɗel gootel. Farmata meeɗi haalande mi. O wi Umar mbo wiide noddude mo, wiide yiɗi mo, nde min ƴamodiri nde. Taw on ndesondiraani. Taw min cuwaa resondirde. Umar mbo ɗum nini. Jooni Umar mbo ko ene waɗi mo, ene barde makko, ene yiɗi mo. So tawi noon min mi anndi o Umar mbo ene sohli mo. So tawi watti ñalmude mo, on ko sohle makko. Eyi, Njaay, aɗa anndi ko foti no maaro. Sabu so gorko dari wi woppaani galle maaro, so artii ne yiɗi hamƴude, so debbo yehii ñamliima, waɗii feere haa heɓi, ɗum hankadi a yaɓɓat ɓenna. Wonaa ko ɗum nini fof laawoɗaa mbiyaa aɗa reglira ɗum fitina. So aɗa reglira fitina, koye caɗeele nguurtaa. Kadi ko cukalel ndesɗaa, a anndat ɗum. Caggal a resi cukalel, a essayto muñde. Aan poɗɗaa tan ko muñde. Kadi coow fuɗɗiima heewde. Ay wuro ngo jooni, nana fecco. Feccere e wuro ngo ko problème hakkunde ma e mumen. Feccere e wuro ngo mbiyan ma. Jooni keddorɗaa e wuro ngo ko seeɗa. Reeno gila seeɗa o jokkitaade sababu debbo. Debbo ma noon ko debbo ma. Ah, so tawi, so yiɗi noon wuro ngo fof harminami sababude Farmata. So rob memmo tan. So memi wuure sam tan, ɓe memami. Ah, mbete ene jaranimi noon eggude wuro ngo noon. So tawi noon aan noon a waawa haalande yimɓe ɓe goonga. Yo ngoppu debbam. Bébé Aïssa o, noon haalnam haala bébé Aïssa. Ho yara min ko jokki a rewi Allah jokki enɗam an. Ah, o ari ɗo de. E bon, woppa haala bébé Aïssa. Bébé Aïssa woddu ko kadi ene maayanami. Kadi ndenoɗa an ko an a jogori heɓtude. Caɗeele ɗe nani noon. Aɗa jogii caɗeele noon, Njaay. Caɗeele ɗe ɗo, il faut change ɗe. Ngoppa kiram. Ay debbo, mi haalan ma geɗel gootel. Debbo so felliti waɗde caysayaagal. A nani? Woppan ma ko nder suudu, wona nder defnirde, waɗa tan caysayaagal, arta tawtu ma nder suudu. Debbo hay gooto waawaa reen ɗum on bannge. Kañum reenata hoore mum. Aɗa anndi ko reenata debbo? Hoolaare. Hoolo mo tan, ngoma Allah, njamira Allah, Kono so tawi tan mo coyniɗa fof ne darde e makko walla ɗum ni, te ko il faut o yaha, o yaha ɗo régulier, ko jaho jeere, ko jaho partout, ko jaho maayo, ko jaho fof. Joni ɗo fof, ɗum ɗo fof ko yahata. Sa wi kadi aɗa hiramo hen, an kadi ka daddo, geɗe ɗe gasani taw. Muñ ɓuuri. Nden ɗa joom biri ko. A joom biri ko, ko min jogori etti nawtude mo laakara noon. Hoto wadde mo. Haalamo goonga. Haalan debbo ma goonga, hoto debbo ma ya birik ma. Eyyi, debbo mo ya wonta ñalmade mo. Hoto ya birik ma. Eyyi, hoto ya birik ma. Eyyi, gasi. Eyyi, a jarama. Mi salminima. Jarama. Muña. Watti hen hakkille ko mbiɗa ko. Muña, muña. Watti hen hakkille. Kono haalanɓe goonga noon. So Allah jaɓi. Haalanɓe goonga. A jarama. Haalanɓe goonga. Eyyi, goonga haalam. A Oumar. Aɗa jogui caɗele. Aɗa jogui caɗele de. Aɗa jogui caɗele no fewi. A jiiɗi kam ni sakoɗo wona o ni foti. Mo. Ɓay, Mo, he. An caldan, wala boog. Mo. He, Mo. What, man? Mo, an gain, mboɗo nodduma han ma jawade. Mi nanani, brother. Ça va bien? Nice. Boy, an ko mbaɗɗa ko ñande no mbawirɗa ɗum? Hollum? Way, an nani ma ari galle gain aɗa yaha aɗa wiide o combo, combo ma woni toon haɗa haalde gorgol ma aɗa haala wi ko combo ma woni ɗon, mbawirɗa ɗum an action? Eyyi, ko combo am wonno. Boy, aɗa selle e hoore ma, boy. Mi faamani. Ah, est-ce que ça va, boy? Hollum? Tawa kam ne wonde debbo mum aɗa wi ko combo ma, ɗum ne waɗe? Ko combo am, min mi faamani holno combo wonirata combo joom galle mum taw ko combo am wonno. Boy, an yataw gain nayyi ma ɗin jardi, boy. Aɗa kalata mami. Yeah. Ɗo wona Amérique, wona France, ɗo ko Sénégal, boy, fils. Ay sa arti ɗo tan aɗa galle amen gain aɗa wi ɗo combo ma, combo ma. Ɗo ko Sénégal, a faami? Debbo janan, ko debbo janan, a faami? Hayso dañi 33 ɓinguel, on ko debbo janan, mi andin ma ɗum. Ɗo, yo won Afrique, min ko Américain. Ah, donc, sa woni Américain, woni kam min ɗum ɗon mi dérange ani kam, mi wonani, I don't care about that. Boy, manda I don't care, manda hollum. Aɗa gandantmami, waɗ haqqille e hoore ma, galle amen, woto fof toon koyngal ma, a faami? Ɗum ɗon jinmi andindem. En, so mi ari toon noon? Sa ari toon mi waret. Min kalanta haala wonde. Ka, ayi, mi jali ni, sababu ni ƴeew, mi yurmimam, ƴeew holno gubbiratmami, ɗum woni mi miijani ni. A faami? Eyyi. Ah, Omar o anda kam. Ko gandamtema, boy. An ya ummo Amérique tan, tiɗa an jeeyi yimɓe, aɗa galle amen, aɗa waɗɗo, mi waɗat ma. Mi arat toon, mi arat toon. Eyyi, ham yitton koyngal ma. Ko jimmi wadde ko ɗum mbaɗan. Taw ko Américain, min comme Sénégalais, boy. Dara wawa hen. Ham yitton koyngal ma. Ay, go, na, the hell out of here. Who the hell you think you is, bro? You got me messed up. Eyyi, joni kam, Fatimata. Naam. Ah, joom galle ma o gueɗe ɗe puɗɗi musde. Joni waɗi, nde hoɗorde waɗi mon laabi nayyi e wuro ngo. Caggal waɗi mon laabi nayyi e wuro ngo. Te ɗo kam, wona ni oɗon gona ɗo hitande walla lebbi ala, ɗo ko balɗe tan, par ce que timmani hay lewru. Balɗe 25 tan lumnomi ha dañon ɗo gonɗon. Probléme o noon heewi. Kadi min mi meeɗa yidde dewgal bangal ni so Allah. Dewgal ñande fof hara subaka jamma e kikiɗe, ɗum moƴƴani. Ɗum moƴƴani, addata ko caɗele. Kadi mi yiyani, mi meeɗa ɗum yiide, mi meeɗa ɗum nande. E o so renaki noon kam, o ñakka debbo makko, walla o ñakka ndimagu makko, walla o ñakka neɗɗagal makko, fof makko omo wawi ñakkude e ngal ɗo dewgal. Aham, kaw. An ko ittuma galle euro adduma ɗo ene anne kaw. Mbaɗi noon mandude de. Galle mumin wonmi o. Eyyi. Ah, itti kam tan sona joom galle ko bonno nedi. Eyyi. Ala nedi nehaki. Min donki famdirde tan mbimi yo Fatimata ar min egga. Ɗum tan? Ii. Ala, min kam ka wona ɗum nanmi. Min kay nanmi ka jaaɗaɗo haaɓe joom birik. Gonɗa e wardirde mum leegal ngal fof yalti, te oɗon galle, oɗon galle museji. Koko jangguinata, donc ɗanade jamma, ɗum waɗi mbima an kam ya eddu mbaksoñ ma tan, jalta galle o. Min ko ɗum nanmi e wuuro ngo ene haaɓe. Wallahi. Ka mbaɗani moƴƴani noon. Fayam lakara, an ya nan ɗum ɗo ha para ngara joni aɗa namdo kam, jiɗɗa komi fena. Ha? Jiɗɗa joni komi fenanma wadde. Ah. Pour que aɗa namda kam, a wona wonko nanɗa. Ko nanɗa ko hamma haalde ha parani nde puɗɗo namdade. Ah, wondi ko sirani, il faut ko siraɓe kam mi fuɗɗo haalde kay. Min kay mami namdoma an version ma kam mi wawa wadde jugé. Ay, an noon wona, an noon nanguirɗa kam ko penowo. Won ɗum ni? Nanngiɗaa kam ko penowo. Pourquoi namdoɗaa kam to ngittumi haala ma haa para ngadda ma addana mi haala ngokka mbiya aɗa addana mi histoire o. Alaa, aɗa anndi neɗɗo ko aan ka kaawam. Min so mi nani yimɓe e wuro ngo ene kaala ma ko feewaani, mboɗo jogii droit waɗde défendre. Défendre noon jooni ko jooni mi fenaani mo mbiyata fawmi nde noon. Alaa, nani tan ka kew toon erreur tan ɓe mbi ma yaltu. A fenat mbiyami ko itti kam tan ko min joom galle ko bonɗo nedi. Tan. Ɗum, eyyi, jooni ɓa ɗum ɗo nanngu ko nanngu, nannda ko tan gusnama ɗemngal ma ngal. Min haala ma ka, parce que min aɗan sukka min. Ka mbaɗani moƴƴani noon, a foti change seeɗa, wallahi. Holno mbaymi? A heewi erreur, heewi erreur. Holno mbaymi an? Wonta koye waɗde, ɗum moƴƴani, te an, min, wallahi, a won kam tan, wallahi. Kono alaa mbawmi ma. Ko sona ɗum. Zeyna, alus, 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 conte ngala hakkunde men. Alaa alus, alaa hay dara. Kaw, mbaɗani dal ittu ɗum, moƴƴani. Yimɓe min wayata. An ko min mbiyata aɗa haalana goonga an. Non, wona min ɗum. Kalanta goonga. Ba, wona ɗum. Ay, min kala ñaltumi yimɓe woni kaw ma ni fuuyi, kaw ma jogii debbo ɗe. Ay, baaba galle, min ko mi tampuɗo e deedam. Ƴeew yimɓe ɓe, nande an kam ko mbatta on nayeejo. Kono min ƴeew, hay gooto tan, min mi acci tan fof ndeeñmi. Kono min wallahi Allah mi tampi, mi tampi. Ƴeew, hay so dépense manki, mi adda kaysa, mi watta heen. Alaa fof ko wiyata am. An ka caga, ko worɓe njanda a addoy. Min kam ɗo jooni, ko mi tampuɗo tan haɗo mi waawi haalde. Deedam no metti wondude. Kanko wadde so mi faami, ko kiram o wonde. Ɗo koɗɗon fof, o hiira yimɓe leegal ɓe, o eggina mon. Ɗum woni attroupement ji ɗi. Mami yewtide makko noon. Min kam, mami haalde makko ko laaɓi cer, inchallahu rabbi. Mami haalde makko. Wallahi mi tampi. Min kam mami haalde makko. Inchallah, mami haalde makko. Moƴƴi wadde njehen. Moƴƴi, inchallah. Te aɗa yimɓe fof mbaɗa. Ay, ittu hunde ma debbo boɗejo. Ay, an noon, hay an mo hoolaki ma an. Parce que onon ɗum fof ko génération. Yahata heen. Alaa, min no yettude galle nden tuuri mbeddimi. Affaire aɗa hol ɗum? Min mi yiɗi caada. Aɗa min sen gon giƴiraaɓe. Wallahi leydi tanno mi waɗi mam ko boni. Mais aɗa ka kam kam mawnum yaayam. Ɗum waɗi mi hersude. Kono so wonaa ɗum kam, wallahi tanno mi idima Allah e balɗe ma. Billahi wallahi. A nani? Sin tan hannde enen jiido tan duuɓi. Wallahi kaw mom fiyannoma ha mayde fertuma mi réglu ma. Mi fiyata? An kay, parce que an mbaɗani moƴƴani wuro ngo fof hankadi. Nena ñoko kaw ma o, kaw ma o, kaw ma. Min e hooram affaire o en tedde e beccam ɗe. Cukalel tosel, so lan haala ene heewe noppi mum. Min kom jiɗi waɗde réussir. An noon kawa hatta waɗde réussir. Mi haalan ma ɗum noon. Alus. Alaa alus, alaa hay dara. Alus mbiɗa so am, sinno kam giƴe mo a fiya kam ha mayde bonde enen. Wallahi leydi, te surtout yeeso ma ngo ɗo, ene foti haarde kelle. Billahi wallahi mi waret. Hakkunde am e Allah. Allah walli. Alus ko min adra Allah e balɗe ma, haade ma adra Allah e balɗe ma. Alus ko min mbiyata aɗa fiya an. Ka wona ɗum haalte. An aɗa ƴeewa laawaji. Ala ko min mbiyata aɗa fiya. Te mi haalan ɗum dewel ma ngel ɗo tan cikka. Ah! Dewel, aɗa anndi no foti ko yiddam wona e o, aɗa wiya dewel, aɗa ko jawɗa, ko ngittuɗa ko mbattuɗa ɗum. Kaw, kaw. Ko min mbiya, debbo mbiyata dewel. Mokoloto, yaay boy, yaay boy. Mokoloto, Fama Jallo Jeeri, Fama, Fama e villageois. Dewgal wona jawdi.